Football itta koye talloore. Mi faamaani. Talloore, a yii howoyre nde waɗa boule, jaañe nayi, waɗa ɗum boule haa wona boule. Ah, talloore woni ko ƴettata hunde. Eeyi, tan waɗa ɗum boule. Talloore, hay ko neɗɗo yahata ko dow wuro walla ko nayi njañci ko. Waɗa ɗum boule tan, waɗa koyɗe mum, wona e regnude. Ɗoon football ƴetta. To bannge golle, so a yiɗi gollaade. Eeyi, hay so aɗa, e bo, min mi aaɓaniima kala ko huunde nanndi ko ɗum tan ɗum waɗata. Ko ɗum waɗata. Ɗum waɗata. Waawaa wonde ko nanndaani ko. Waɗa ɗum boule haa wona bouleyel, faw koyɗe mum no regna. A faami? Ko regnata ko, so a tottii ɗum baɗoowo bal, o seertataa e bal. Ko koyngal liggortoo kayum ne. E ko talloore liggortoo koyngal. D'accord. Jooni, talloore yehi ƴeewi dubuuje mum walla jaañ walla goɗɗum addi, feewni haa feewi. Tallat ɗum haa ɗum wona boule no bal. Haa wona boule no bal ni. Woppata kadi, jaggat kadi kono duña. Regna. Koyɗe ɗiɗi regnirta kadi koyɗe caggal, wona yeeso. Wona yeeso. So a waɗni ɗum baɗoowo bal, no waawrata ɗum ni, machallah. Firti ko neɗɗo, sinno waɗatnoo ko ni, ko koyɗe mum keddata caggal. Ina waawnoo waɗde yeeso ɗen duña. Kono ko ɗe caggal ɗe yaarata ko caggal, watta ko arrière no duña. Kadi njiiɗa ɗum ɗo ƴettata ko waawani. Kadi heewaani kadi, a heewaani, so wonaa wela woppi, no saɗi ittude e koyɗe. So a wii aɗa seernda heen, haɓɓoto heen, hay so ko are yore, jaggitta tiiɗi kay, kay boule o fof njaada. Ɗum waɗiree football. Ngo bannge football.